Jam Geno waali fini weete men. Ñande mawbaare 11 colte 2025, ina hawre 12 yaawa 1446 fergo. Jooforde e toɗɗorde. Facciro. So en ƴeewi ɗe inɗe e jaadiije majje, nguu mbaalu ngel bortel e ndii njawdi, en tawat nguu ina anndina en mbaalu haalateengu nguu, ko hono noon ngel e ndii nganndinirta en bortel ngel e jawdi ndii. Hono ɗee kelme so ngardiima innde, mbiyetee ko jooforde innde. So en ƴeewi ɗee inɗe e jaadiije majji, nayi ɗii, mbaalu nguu e bortel ngel, en tawat ɗii ina anndina en nayi kaalateeɗi ɗii, hono noon nguu e ngel nganndinirta en mbaalu nguu e bortel ngel. Hono ɗee kelme so ndewii e innde, ko toɗɗorde innde. Doosgal. Jooforde. Innde fof joofirtee ko fedde mum. Jooforde ina anndina en innde haalateende ndee. Jooforde ardoto innde joofaande ndee. Yeru, ngal leggal, nduu suudu, kon cukalon. Ko joofatee so ɓurii ɓattaade joofanteeɗo, so tawii jooforde ndee sakkitorii ko alkulal laaɓngal, alkulal na jokkatee e mayre. Yeru, oon neɗɗo, baan lella, ndun hudusuru. So tawii jooforde ndee sakkitorii ko alkulal muumal, laaɓngal mayre duurtete. Yeru, ngol laawol, kaal conal, kaal laccal. Ko joofatee so woɗɗii joofotooɗo e joofanteeɗo, so tawii jooforde ndee sakkitorii ko alkulal laaɓngal, alkulal yaa jokkatee e mayre. Yeru, oya jahoowo, kiya lekki, ndiya ndamndi. So tawii jooforde ndee sakkitorii ko alkulal muumal, alkulal a jokkatee e mayre. Yeru, ngola caangol, ngela gesel, kona mborton. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.